fondu. Fondu jeere nanango ngendi seremɓe waliyaɓe. Fondu gural hoɗe jeere timte waalo. Fondu jeeri kay ina waalo. Fondu nan daade jamma dursittoɓe to sanɗaji deggini baydaji. Fondu caskon wuro heyba demba haa taar mbure galle Allah. Fondu perlel mo bedda gooto fooli beddaji kewɗi neereyel ko neharaka wooto. Fondu gural sirru Allah e kawisaji waaloɓe windude e ɗin kayitaji. Fondu waliyaɓe ma mbaɗi min yewende arnoɓe jihaadi kooti mbaynaki. Fondu rewɓe hulɓe Allah suuriɓe nanguɓe laawol tijjani wirdoɓe. Fondu mi ñalla windude golle sukaɓe ma mi waala wittude kawisaji waliyaɓe ma sa yeddi namno yilliɓe ko ngoweyo teddini jangoɓe. Fondu musino hanke nde wolde ma to sagataɓe rewɓe worɓe kaɓino añɓe ma. Fondu ngu ñalngu koninkoɓe murtani tarti ma polgu wodani jambareɓe ma. Fondu mo fuɗɗi bone fof koye muɗum joftata hande mi yima waali wuro ha e ñawdoyɓe joote ma. Fondu hande mi sifo taarindi ma ha yiila hoore kala gandunoɗo hanki ma. Fondu haare yabay e kaƴon jongon jeya koye koɗki ma alluke lekkal tanoye heddima e cimti ma. Fondu dibriɓe e agris ɗo ñallanno sukaɓe ma so yahi ha hiiri ɓe kawroya e dinguire ma. Fondu hayre Hammad Dun jeya koye taarindi ma mi yaɓana hayre fondu mi jimta e waalo ma. Fondu heedam hirnangue saare gonga ma mi huccita funnangue mi jaalo laatinoɓe hanki ma. Fondu jangue golle ndente ko wasiya mawɓe ma sagataɓe darima gam jokkude wolde ma. Fondu yo wuur laato duwuji mawɓe hanki ma yo gueno sembin sellina kala daraniɗo ɓamtare ma. Kuɗol Mamadou Samba Dia guiɗo gendi Pular gorko mo Fondu jeeri e dande Maymouna Oumar Diallo debbo mo Heelagne.